eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe ko arde kadi salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamin nde wonno ko hanki wonno alhamis ko hanki fonno haalede koto hanki eɗen jogui taw ɗo janoɗen nde artande hawre kadi haaju goɗɗo kadi fiyen ɗum saabi alhamis hanki o e mbaɗani haalande hande noon ko aljuma ene hawri e 13 lewru 13 hitande ujunnaje 2024 ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillahi rabbil alamin so ɗum ɓenni Allah wallino on jangi alkule pularɗe e ñobbande mi wino on noon ngol laawol jinmi warande noon ko heblo heeso ngo oɗon mbawa dañde mbawen dañde kayɗen mofta nde wonno nden sen jangi ni nde gayni beddoto e moftata woɓɓe ngara namdo tawa moftaki walla wedde tan e YouTube he saro toon sa artoyi a wawata andude ɗo rewodiri ɗo ɗum saabi noon joni jinmi wadde heblo heeso waɗe dossier goto jangguine hen foof ha laaɓa ceer ene mofto toon taw sa ari an garɗo to tan jahata tan piya uddito jiiya 1 2 3 4 rewdidi ha yetto less taw an tampata kadi yiilade ngara ƴetta tan goto mo janggata o ƴettamo janggamo so gasi ƴetta ɗiɗi o jangga tati o jangga aɗa yahara noon ha yetto less ngol heblo noon ngo fuɗɗinoma aset jawtuɗo o on jii aset jawtuɗo o mi waɗi alluwal gotal tongganmi on hen masɗe pularɗe kanƴe tan mbanmi hen alluwal ngal kuccita e maggal janga mbawa certa e majjere masɗe pular alluwal ɗimmal ngal ñande dimanche nde ngal ne waɗa alkule 10 tonggumi hen e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo altine one ƴettanmi on kadi alluwal gongal lowmi hen alkule 10 ayde kadi ñande talata nde kadi gaddumi kadi alluwal gongal lowmi hen kadi 7 ñande alarba nde ƴettumi alluje ɗe ndendina hankadi ndendina ɗo gotel mbaɗi mawɗe ɗe tokoso ɗe renda wona kadi ngon heblo timmi ɗon on jiide aset tan alet altine talata alarba a ñobbanama ko janganɗa e lebbi waɗama e nder balɗe 5 ayde joni kadi so Allah hokki en tawede aset alet altine talata alarba ɗeɗo balɗe 5 kadi mi waɗa feere mi waɗa hen ekko no gandirta no masirte waɗe alluwal gotal ngal mi holluma hen so masɗeɗe keedi yeeso alluwal ɗimmal ngal mi holluma hen so masɗeɗe keedi caggal alluwal gongal ngal mi holloyma hen so masɗeɗe goni hakkude gongal ngal tongue lawol gotol ɗon so ɗiggi tan ngal alluwa goto ɗigga hankadi noon wona a dañi damal ɗo dewɗa mbawa dañde hankadi no masirɗa on saaha noon sen garoyi ƴetten alluje ɗe kala alkulal waɗe banggue eɗen jarno eɗen mofta so timmi an jannguɗo o a ɓeydima wode janguinde an mo janggani o mbawa janngorde hen an janngowo o jangga hen gueɗe ɗiɗi holno jangguiranmi e holno jangguinomi somi janguinde
ma waw jannginde kadi mbawa kadi dañde damal ɗo ndewɗa ha janngina mo wawa e taw ko sifa newiɗo keeriɗo jawɗo nde wonno gandal ngal ko ngal mofte so moftaki sellata ɗum noon wadde enen janngoɓe en paamat ɗum ko enen goni e wallede wadde balleteɗo yo jaab ballowo ɗum o walla ɗum mbasen heñade mbasen heppude eɗen ndendina eɗen pewna eɗen mofta so timmi nafoore nde feeña hankadi kala garɗo en ganda en galdata e mumen kadi nden so goɗɗo arat janggen ha goɗɗoyen kadi woɓɓe kadi gara kadi gaten hoore bowal ɗum noon kadi natti hen kadi ko janguinte ko waɗe ko dossier goto oɗo dossier mofto hen limto ngo oɗo dossier mofto hen ko wiyete masse ɗe ne masirte dossier goɗɗo o waɗe hen ekkoji ne mbatta ha mbawa windude hankadi noon ekkoji so gasi noon kala ko winda ka janggowo hankadi naten gandal eɗen binda gandal defte gonɗe toon ɗe eɗen ƴetta hen ko nafata ko watte e lowdima yettoma woni ɗum saabi noon woɓɓe hen ne namdo saaha wiye windam ayata kursi en walla windam taaya en walla windanam naggam en so windama gasi noon nannama e groupe he ma saro kala mo wawano janggoro hen an namdiɗo a walli ɓe mbawaɓe saabu so windaka yettatakoɓe ɗum saabi sa namdima windama gasi wadde sare e dente he o to namdino ko gowaji goto namdino ayal masharah ɗum saabi winda sara e galleji he fof la gotol ɗum wawi dañde kala mo heɓano hen heɓa hen goɗɗo o namdi ayatal kursiyu waɗama ayatal kursiyu nuldama toon kadi goɗɗo kadi en namdi ko fati juuldu juulungu holno watte ko watte hen ko ɗum kadi ma waɗa heblo kolleɗa ay wurnango waɗama windama yettima on heddima noon kabbirali ɗi e fatiha o e simore e ko nangete e koppi ko haalete e tuttogol no wiyete sujjugol no wiyete so jottama no wiyete e taaya o no waɗirte e qunut fofof waɗe e pular yettoma taw e sifa newiɗo janga ɗum e ɗemgal ma aɗa yiya bindol ngol aɗa andagol heddo firongo wona aɗa andi defte jafoyni seeɗaɓe ne pira ɗum heddi ko ganda no jangirte ha sella seeɗaɓe ñande fof ne piranen min hom heede min e windude e windande on no jangirte so gasi kadi woɓɓe kadi ne namdima no lasim waɗirte no wasifa waɗirte e jawre kamal no waɗirte salatul fati no waɗirte e gueɗe fof ko wayi noon sen garoy e bindi hen kadi noon ɗum so windama tan a yawat famde ɗum kadi ganden farillaji juulu no foti waɗe lowdi muɗum sunnaji juulu waɗe lowdi muɗum ɓuure julde waɗe banggue muɗum tamamuy ko noon sallige ko noon laaɓal ko noon ayi hankadi noon eɗen jara noon haɗo Allah hanno e golle ɗe ɗum noon ko alay saago noon enen golloɓe ɗum ɓe en jawata haalde ɗum yimɓeɓe keblo mbasa heppude heñade eɗen jara jaam jaam eɗen jara jaam jaam ha timminen lowdi men ndi jangde men nde ɓuura yawde jangde men ɓuura yawde sa wi a heño noon aɗa wadda e ada gandal andu a tardi jangde ko janguɗa hen famɗi hen heewi hen yo ɗiggu ɗum sohla jangde kono heewi famɗi ko yo ɗiggu mbawa ɗum jangude kadi mbawa ɗum janginde goɗɗo ɗum jangde an hoorema janga mbawa kadi mbawa ɗum janginde goɗɗo ɗum jangde saabu hoto wonnoɓe ɗo ɓe goni ɗo ɓe gonnoɓe jangguina hoto ɓe goni ɓe birnima en ɓe jeehi sinno noon wonnoɓe ɗo ɓe janggani wonde jangde majji
ɗum sabata noon jannginoɓe ɓe on mballaɓe ɓe janngina ɓe mofta janngo e jam son jiyani ɓe koɓe janginno ko heddo ɗon onon ngaron jangon hen janginon hen kadi jangnede yaade yeeso kamɓe ɓe ngari ɓe mbaɗi fodde maɓɓe ɓe gayni ɓe jeehi aroɓe so ngari timto hen ƴeewa no janginirano ni janginira noon aroɓe ɓen kadi mbawa jokka ɓen kadi ngara janga jaaha gayna ni aduna wayi seeɗanɓe adiɓɓe jangini gayni jeehi gacciɗo woɓɓe janguɓe keddiɗo eɗen jangina ɓene kadi e mballaɓe haɓe gona ɗo ɓe gonda e mon jangingol kono so goto fof wi on jarama jokke golle sabbo ko arata kadi ko arata ko wallaka ha ara annat janguinoɓe janguinowo no yurmini yahata hay nokku ɗon wonata jooɗo sarama ene walluma an dawa dawol ma keɓoyakal ma mbaɗa e poos ma gattano mbiya ka janngo a tenani an ceerno ma janguinowo ma a anda ndo finiri a anda so haccitima a anda so mo wotto a anda so mo hirto a anda o yari ataye a anda o yari tufam a anda omo selli a anda omo sellira an ko yo ar tan woni haajuma yo ar tan woni haajuma an so arani ngara kaala so ari deƴƴa ndeeƴa ɗum wona gollal gollal ko yurmodirde tawa min gacci haajuji amen min gaddi gande amin dokka on kadi on ɗaɓɓoye joni on keeɓi hen kemne min hen tawde min kemni on gandal tawde on mbawiɓe gandal ngal itton seeɗa on seeɗa renda wona hunde kadi wallamo no jooɗiri wallamo no janginiri tawde on tenoyani oɗon pono tenoy gaddon jangon gona galle ma walla gana nokku ma aɗa janga ɗon ha gonta gando a yiyani ceerno ma on joddaki on walluma ha mbatta windude ha mbatta jangude e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo a fotani fadde hawima wallam connexion o jeeya wifi o jeeya courant o jeeya ko neɗɗo ko ñaamo ko jaro ko joom haajuji wadde o accinima haajuji makko o ñalla hen 7 heures ha ɗo gasara ɗo kala ganduɗo ɗemen golle ene andi nde golliten ɗe golle yen gon dental diine oɗon jiiya ko gollami toon e moƴƴere Allah e sembe muɗum ko gollammi e banggue journal uji ɗi nanguitteɗi ɗi ko nanguitte ko e hewde oɗon gandi nanguite adde janguinen pular gaynen nanne janguinen alkule ɓuura arab nanne kadi pagata jol futo ɓe kadi janga nanne ñallen hen eɗen goni hen en ngala ɗo jaaɗen so naten allahumma illa waktu julde yon jihen juule garten walla wirdu yon birden ni foti walla ñamde ñamoyen ko heddi ko eɗen e golle he eɗen nanguito eɗen balla julɓe ɓe noɓe ibire e majjere ɓe mbawta wawde windude ɓe mbawta wonde jangoɓe ɗum noon wadde soɗo balle on ballat soɗo jingane on jingat mi wi ɗum ɗo laabi limtinde on wonɓe YouTube oɗon gandi numéroji men ƴette lombe hen ko nafoore moɗon oɗon janana YouTube yoɓani min hay mbuuɗu oɗon gandi ɗum Facebook yoɓani min hay mbuuɗu oɗon gandi ɗum WhatsApp yoɓani min hay mbuuɗu oɗon gandi ɗum waɗi ko onon darto mbaɗon balle mon onon gonon WhatsApp gonon YouTube gonon Facebook ndendi noon seeɗaji mon jetto ɗin seeɗaji mbawa wallude min koye mbaɗe barmeji amen e koye mbaɗe haajuji amen min mbawa deejde min mbawa janginde on sa wi ka jiɗɗo jangude yidde ɓola yahata ko jiɗɗa ko ma jaranma kala hunde ay ko jiɗɗa ko ma jaranma kala hunde ay ko jiɗɗa ko so jarano kala hunde tan firti ka yiɗa
yo gonga haale ko jiɗɗa ko a dañi ballowo e ko jiɗɗa ko walluma tan ko yiɗi ko aɗa andi ko ñaamowo o wona machine ko jarowo ko ɓornotoɗo ko ɓornowo ko joom yimɓe ko garteɗo ko jahowo ɗum noon so tawi a yonti lewru o wondema jamma ñalawma omo wondema aɗa daramo an a yaha hajuji ma aɗa golloya hajuji ma keɓa hajuji ma mbaɗa hajuji ma kanko noon so lewru mayi ala ko jogoneɗamo so a wi a jarama jokkole beltima ene nananni dental ngal e woɓɓe ɓe amin gandi hewɓe hen ene mbaɗa balle mumen ene jinggere mumen amin gandiɓe ɓe hen ko garta mbaɗa hay haale nede kaari waɗi yiɗa itan ko wadde jahaji muɗum watan gollal moƴƴal walla jinga gayna deeƴi yeehi haji muɗum ne andi Allah yi ene andi ma Allah yob gasi wadde annene yentidire on baɗo ngal baɗal ngal tawda awade ko waɗata ko anne waɗ bawnka ma ɗo foti ɗo goto kala tagako e tagodi ndi foti ndi anne nda poɗɗa ɗo aɗa YouTube aɗa janga hen ittu seeɗa ma nulda an gonɗo Facebook aɗa janga hen ittu mbaɗa hen fodde ma an gonɗo e gurbaji goɗɗi aɗa janga hen aɗa yenna aɗa janga hen aɗa wawa hen aɗa naftoro hen annene ƴettu jawdi ma mbaɗa hen saha fof nana numéro ne haale e nder audioji e vidéo ji he nanga numéro o ƴetta mbaɗa hen hay goto wiyata anda numéro o oɗon kalanemo oɗon kono ha jomumen yiyata balle gummiɗo YouTube walla balle gummiɗo Facebook ene yetti min e walla denta goɗɗe garoje ene jingana min ɗum jeyani yo gon haale heddan min keɓata kam ko yimɓe aroɓe noon ene mbiyon on jarama de jokke golle min beltima de amin jangga hen amin paama hen machallah yoɓata courant o machallah ɓolo yoɓata facture aji ɗi yoɓata wifi o sotta connexion sotta portable sotta ordinateur nafata noon ko enen goni enen ndenden jingen golle men jahoje ɗe enen ndendiɗe goto jeeyaɗe ko enen fof ndendiɗe wadde ndendinen nelden lomɓe e kees on kees rena golle men so haaju amen ari min guitta hen mbaɗa haaju amen wona so tawi kadi min joɗi yobde courant wifi ko min guitta joɓa hen walla min dañi kadi neɗɗo ko ñawowo ko cafrotoɗo itte hen safre ko so gacci noon ha jomum tampi yiɗi yan kadi ha ruttima e jomuɗum garonno mbiyoɗo balla jomum nannaki yo gonga haala neɗɗo yo walle gila ne wuuri heɓa e mon no keɓeton mum ni kala pinɗon keɓa mum hunde ko nafa on wadde on nafo on ɗono nafemo mataw nefdemo nafammo o ko kewɗo haala o wari min gulali eyyi gonka o warimi gulaki kono ko addatama ko a wiyata noon ko addata ko a wiyata noon somo addatama ko addata ko a wiyata noon kono wima addu hunde tan ɗo mbiyatamo hewi haala o warimi gula way addu gasaɗa eyyi an a addani no mbiyataɗa addu kay aɗa addane ha lewru maaya an ƴeto addude hunde mbiyama nda kalɗo o fini o wima nda kalɗo o fini o wima nda kalɗo o fini o wima nda o wondema jamma ñalawma ha lewru ndu maaya an jaaha jomnoyoɗa kalma mbaɗa e poosma e haaju ma e ɓesgu ma kanko noon garta e makko ala ko woni jobduma e makko so a jarama jokkugol ɓe beltima yo Allah sellin doole ene nanni ceer ɗum nanni haqqille an a jaɓata mukk golɗa lewru ma mbiyeɗa noon so gon haalte a jaɓata mukk jaaha golloɗa ha lewru ndu maaya mbiyeɗa noon a jaɓata ɗum hay goto emin jaɓa ɗum a jaɓa yolde oto nawma hay timma nokku mbiyama a jarama yo Allah sellin doole to fimo pegga wattata nodda maçon o mahama galle ma ha feewa mbiyami a jarama sellin doole so zaggima wattata so zaggima wattata
ndeke noon yimɓe so gondi yo laaɓodir. Goonga woni goonga, goonga ɗo woni ɗo tan woni waylata ko waylataake. ɗum noon woni goonga o amin mbaɗa goonga minen, kala min pini amin ngara e mon, amin mbaɗa fodde amin nde min poti nde. ɗo amin celli amin gadda, hayso min cellani amin mbadda heen ha keɓon. on jii ɗum. ɗum noon wadde somin noddi on erago notoɗe min, so noddama erago notoɗe min mbiyon gon yo ngar ballon jingo min mbiyon tan min mbawa jangguinde rendo ngo. oɗon gandi ko naftorto e bindi ɗi ne keewi, wona minen tan ko jangata hen ko ene heewi machallah alhamdulillah alamin. ɗum ko ballal Allah, ko jingere Allah nde Allah waɗi, wona enen mbaɗi koye waɗanaɓe ɗum. mbaɗi ɗum o noon waɗa jettirenmo waldirde koye meɗen, jettirenmo waldirde koye meɗen. ɗum ɗo ko l'islam jeeyi ɗum. mi wi noon ɓe ɓuuri hemede haala mbimi on, pulaagu ene yaaji kono l'islam ɓuuri yaajde pulaagu. l'islam ɓuuri yaajde pulaagu. l'islam kañum ko fof rendini mofti. pulaagu noon oɗo haaɗi oɗo fuɗɗi, l'islam noon aɗa fuɗɗi aɗa haaɗi. l'islam aɗa fuɗɗi aɗa haaɗi, ko wonno ko Allah aɗa fuɗɗi aɗa haaɗi. ɗum noon yimɓeɓe noon tagaɓe noon goto kala ɗo fuɗɗi eɗo haaɗi ni foti. kala ko jiiɗa woni ko fuɗɗode e wortode ardi aduna o to fuɗɗi ɗo eɗo haaɗi ɗo. wo amma noon laakara woni ko fuɗɗode ala wortode ni foti. aduna woni ko fuɗɗode eɗo haaɗi gasi. wo amma laakara woni ko fuɗɗode ala ɗo haaɗi. ɗum noon waɗi ko aɗa haaɗi ko to paaɗen. ɗum noon waɗi moƴƴinen pewnen mbasen yennodirde, mbasen aybodirde, goto kala waɗa fodde mum nde foti nde fota hen gasi. taw wona ñe fof ene haale ngare balle, ngare jingue, ngare welani. somi yonti min gaddat fata mbiyo gadde. ɗum noon wadde kadi ganden jangde nde ko ni kadi ganni waɗede so Allah jaaɓi. eɗen ñaagui sembe e kattande ummade e Allah faade men e faade e moɗon. kala ko janggana hen famɗi heewi to ene faamo, ko janggina hen famɗi hen heewi hen ene faamo, ko janggina fof waɗe dossier mofte. joni noon yon tati adenen nde kam on jii en mbaɗi limtongo en mofti ɗum. ko ala ko kadi waɗe ekko no mbaɗirten ha mbawen dañde no masirte. ɗum ko waɗe kadi dossier masde ha masde timma waɗe banggue. garan kadi mbaɗen ekko bindol, eɗen bindi ekko ha gasa. waɗe dossier waɗe kadi taro waɗe banggue dossier on. sa waɗi noon kadi goɗɗum ko fate gande ɗe gandeten taw ene ɓallo haqqillaji meɗen. ko janggaɗon ko goɗɗe ko ene watte e pular firataki. kala ko winda e pular ko ɗemgal ma nanta jani firti win tan binda gayna firtima. ko ɗum ɗo woni naggam gasi. aɗa haalni aɗa yiya guisa ma. yo Allah ko en nande e famde, gacci hakke noon musidɗo moɗon e guiɗo moɗon saabu Allah yayali kala Sénégal. alhamdulillahi bil alamina. on jarama salam. numéro battere ballal ngal noon ko 00 221 77 906 14 81. mbaɗan ko mbawɗa ko naata hen. sa lulde tan yettoto on saaha yettima. sa welama gara nde wawi numéro he mbiya min gonɗo YouTube o, walla min gonɗo Facebook o, walla min gonɗo dental kaaringal. mi waɗi hen ballam jokke golle noon. jokki golle ɗum woni golle ɗo gonɗa fof aɗa jangga hen. a ñagama ballal ma, ƴettu hen lomba hen e on numéro yetto hen. so Orange Money, so Wave, so Western Union, so Money Gram, so Ria. mbawen dañde heblo jiiɗi wadde ngo sembe mum wawa dañde en mbawen deejde ha haqqillaji ɓe ɗi mbawa deejde mbawa hebde heblo ngo. nanɗon kala noon nanɗo ko wiya ko jaaɓi ma laaɓoy on dokkama numéro o
mami yi kala garɗo ɗo gonɗa ɗo haalɗon min gonɗo ɗental kaari min gonɗo Facebook min gonɗo YouTube min gonɗo naggam waɗi hen ballam saabi Allah jokken golle waɗi hen ballam saabi Allah jokken golle on saha noon jokken golle ɗum woni jokken golle ɗum yimmi kalde pinmi mbeɗa miijono on holɗo ndewammi haa ƴoyne majjere kono noon mi wiyata haɓɓo kadi mi ande hooram mi ande peejam ɗe mi ande hooram nde mi wawa woytade e moon e gadde o muusa kam metta ɓerdam nde kadi mi haaɓa mi ande hen kadi Allah kadi ƴetta kadi woɓɓe kadi nulda tel kadi mi heɓa huuɗo kadi joggolle ni mbawi hay goto wiyata addanam hunde ala heɓe gadda ɗo Allah ne seedi waɗa saha mi jooɗo mi anda hay connexion ha ɓooya tan mi yiya tel naate e compte he mi sooda connexion portable ɗe fof connexion ha gasa min kadi jokkadi kadi ha kadi gasa tan kadi mi ande hen kadi mi wona miijade holno keɓeɗe connexion kadi mi joggolle tan ha ɓoota mi yiya tel en naata kadi mi kadi connexion mi sooda connexion mi sooda watta hen mi jokka ni mbaɗi ni goram duuɓi gila 2016 faade hande ko ni gorumi ala mo garmi e mum gullitimi ɗum mbima hokkam connexion hokkam naggam meeɗa on jii kalne kam on tan gaddata mi nanna connexion walla mi soodana hooram waɗa hen ni foti woɓɓe noon ne gandi fodde garta gadda fodde taw kalanaka ene gadda foddeji mumen taw kalanaka so tiran mbaɗa taw kalana ɓe hen noon joɗan deƴƴirande mbaɗa ni minen min ngala hen minen min ngala ko ɓeyde kaldete an tigi haaldete ɓe mbi ala minen min ngala min komin miskino Allah min ngala doole min ngala eto dañde doole annene eto ñaagade Allah doole hoto ñoofo tan mbiyami ala mi waawa hoto ƴeto ñoofade mbiyami ala mi waawa so min mbino noon minen min ngala min mbawa en jahata so minen min mbi min ngala min mbawa min tampi min maytori min gacci yahata ko e golle men jingen golle ɗe mbawen folde ɗe gaccon hakkille noon koɗon jarlo oɗon jaafo minen ga min jarli mi jaafima koye nande e famde e gollude koye nande e famde e gollude kadi e gollude saabi Allah tawana yeengo de kala ko mbaɗɗa ko wona Allah a perti kala ko mbaɗɗa ko wona Allah a perdi Allah tan mbaɗirta hen keeɓa Allah gasi ko golle men ɗe ndennuɗen garen ndenden jingen ɗe ndewden hen majje Allah ha kawren to yeeso Allah yoɓa en aljanna jiɗɗen hebde ko famɗi ko yo won ɗon ko famɗi ko e jobdi yo won aljanna ɓurtoɗo aljannaji e ko rewi ko weeli Allah ha yettoyo gacci hakke ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawle Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wa salam